من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين من رابع تقل يتدي الله يجول دينا لارمكم محمد صلى الله عليه وسلم نغارتي هاجوني يوتر ميدن كونغول الإسلام يوتر نبادتين دو أياو ميدن بيني تي في kala nyalawma aljuma so tawi odo saha yonti aljuma bennude eden kala no ko fati e dosde korka en bino hen anniya eywa en jaaji ninoma hen ko fati anniya o en kali dosgal dimmingal ngal woni accude tuggude fajiri hana ha nange muta ko fati e rendugol e jom suudu mun walla debbo renda e jom galle mun e ko hono non kadi accude yaltinde maniyu walla maziyu e foti mbadirda dum koy soccondirde e debbo walla ndarde walla miijaade ko faati e rewbe ha ko ina yaltina dum fof joomun acca dum eywa ko hono non ha joni jokketen ko hono non ina jeya hen kadi yaltinde tuure teyde looƴo tuuta eywa dum so joomun wadi dum korka mun ina bonna sabu gede de biiden do de wonde ina waddi ne joomun accata dum firti kala nde o wadi dum korka makko boni eywa so tawi joomun tuuti taw kanyum tey looƴi tuuti walla yaltini tuure de taw e welede mun korka mun koko boni so dañi noon korka ka yaltini hoore mun mbiyannomi tuure nde yaltini hoore mun so tawi caggal ko yalti ha e ɓenni goddolngol ari e hunuko he o moɗi hankadi korka ka boni so tawi haydara o mottani hen korka ka tuure nde tan yaltini hoore mun o mottani hen goɗɗum ɗo korka makko bonani kono non kadi ina jeeya ko bonnata korka kadi hunde lerɓude sa nani dum woni hunde nde ganda ko liquide ko lerbi ko wayni ko wadi ndiyam e gila e ndiyameje ha jarameje ha e gosi en fof karaw en fof ko hunde lerɓude eywa nde wasata yettade goddol so rewi e goddol tan hankadi so yettimo goddol ngol eywa korka ka boni hay so ko ngujam eywa ngujam hoore eywa walla ngujam o kogdi en o wade gite makko walla ko wade noppi makko yettima e goddol he eywa do yo andu korka makko boni hay so tawi yettoyaki e nder kuuse he hay so tawi o yejjit o wadi dum walla ko poolaado ina bonna korka makko eywa hay so tawi yettima goddol taw rewani e hunuko wayno kogdi o wadi nyalawma korka o hooki o wadi gite makko kogdi o jodi ha boyotini dakambe kogdi di e goddol makko yo andu nyalawma odon ko jobowo dum walla hinere makko o wadi walla docteur be badani mo hinere he lekki walla no furu he lekki on saha o tini dakambe mudum e goddol he yo andu korka makko boni eywa so tawi non ko jamma o wadi dum o hooki ko jamma ko adi fajiri nde o yehi nyalawma korka he non o tini dakambe mun e goddol makko yo andu korka ka bonani so tawi non ko nyalawma o wadi dum nyalawma korka he o wadi kogdi di hankadi so dakambe o yettima goddol ngol tan yo andu boni so day non ko jamma o wanno e nyalawma he yetti yo andu korka makko haydara ala hen walla ko ngujam en o wadno e hoore makko jamma yetti goddol ngol nyalawma korka makko bonani so day non ko nyalawma o wuji e hoore makko ha boyotini dakambe o goddol makko yo andu korka ka ko boni ina waddi o yoba eywa ko hono non kadi wiyama so yettima goddol makko won wiibe ko dum ni woni ko buri lollude ko kala ko ganduda dolata sa nani dum jomum dolata dum woni eywa liquide jomum gondo e nder reedu mun defata dum hankadi ha nyola no manam no natiri e neddo oni
so yehi caggal wuro ko noon yaltirta ɗum ɗon ɓe mbi so naati e goddol makko bonnata korka e kono woni wiɓe ne bonna kono ko ɓuri yarede ko ɗum bonnata korka wayno mbuuɗu en o moɗi walla ko nandi hen eyyi walla jamdi eywa ñaayre o moɗi ñaaje en fof sabu no natirni ko noon yaltirta dolata eyyi ɗum ɗo wiyama bonnata won wiɓe noon ne bonna eyyi kono noon ko ɓuri lollude ko eywa bonata eyyi ɗum ɗo joni kalɗen koko yetti goddol eywa goɗɗum nana toon taw yettota o goddol kono ina yetto eywa fulkuru jomum ina yetto kuuse jomum eyyi woni estomac jomum ɗum noon hankkadi wiyetake ko lerɓi saabu ko lerɓi mbino ɗen ko yetti goddol kono ko yetti hankkadi kuuse jomum to hankkadi hay so lerɓani eyyi woni fulkuru jomum hay so tawi ko hunde eywa yorde walla ko wawi wonde foof eywa ɗum ɗo ine bonna korka jomum eyyi so tawi ko goddol ngol tan yetti ko yoori ko korka ka bonani koma lerɓa nde yetto goddol o tina dakam o goddol ngol korka ka bona kono kam ko yettoyi nder kuuse to wiyama hayso yorani hayso leppani mbiyannomi eywa joni noon ɗo tesko ɗon ɗo ko fati e piqure walla prévision so tawi tan ina yetto eywa e kuuse jomum walla prévision mo ganduɗa ina lomto ñamde on hayso yettaki kuuse so wawi rewde foof loore nde korɗo heɓanno nde ina itta ɗum ina bonna korka ɗum kam ala hen sikki sakkani ɗum waɗi prévision kam wiya ko ne bonna korka yaata e kuuse jomum kono ko neɗɗo ñaami ko yeehi yetti kuuse ko ina nafa hen jomum ko woni protéine ko ɗum ɗon joni fayi koye ƴiƴam he fayi koye ɗaɗi he to prévision o fayi direct to ɗumato ko nafata e jomum ko ñamno ko nafata hen ko nafata ko eɗen gandi koko yaltata ko nafata hen koko toon fayi joni noon prévision o noon yeehi toon direct saabu kala ñamde ñamɗa ko woni hen protéine ko ɗum natata hankkadi e ƴiƴam ma woni ko naftortoɗa ko heddi ko ɗum woni ko woni kurjudu ko yaltata joni noon prévision joni fayi ko direct to ɗaɗi to ƴiƴam ɗam dogata to ko toon dogata ɗum waɗi ina bonna korka ko hono noon kadi ko wayno cuurki eyyi guilay wayno simmotoɓe walla ko nandi hen eyyi so tawi yettima goddol jomum korka ka boni eyyi so tawi noon ko cuurkele ɗe ganduɗa ko leɗɗe tan kuɓɓa walla mbalit aɗa wirti naati e ma ɗum ɗon bonnani korka kono noon cuurki ki ganduɗa ko cuurki wayno simme en ko nandi hen so yettima goddol ma hay so tawi wona an waɗi wona an fooɗi a wirti ɗo walla wonmo joɗiɗani simmo an a tini naati hunde ma yettima goddol ma korka ma boni eywa oɗo noon cuurki cuuray en eyyi ɗo so yettima goddol ma korka ma boni cuurki ki jaaki mbiyeɗa kono wona hendu ndu eyyi cuurki ki ne yaaha walla wasa wadde cuurki hendu ndu heddo ɗon hendu ndu bonnani eyyi kono noon cuurki ki tigui naati e hunduko ma a tini naati hen eywa aɗa andi ko dewɗa wadde ha naati hen ha yettima goddol ma hankkadi korka ma boni eyyi cuurkiji ko heddi wayno godoro en walla ko nandi hen liggotoɓe hen ɓen ina jaafa cuurkeji muɗumen ko nandi hen no natirta kine jomum en eyyi ko hono noon kadi guila e tuure en ɗe gueɗe foof en kalin tuure so yalti so tawi wonko mottuɗa hen ina bonna korko jomum won defte biyoje jomum tutaɗe muɗum kewɗe walla ko nandi hen so motti ina bonna korka kono ɗum ɗon bonnata korka ɗum ɗon ko konngol daif konngol lowgol bonnata korka eyyi neɗɗo calliktonoɗo o tinani o motti oɗo o yoɓat ñalawma o eyyi walla coccotoɗo wiyama no wiyeteno leɗɗe coccorgal ngal omo wuufi en ko heewi on fonno wukkidde haw o moɗi ɗum kadi o yoɓat ñalawma o sone heewi noon eyyi eywa ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa ene waɗɗi jomum acca ɗum e ñalawma korka eyyi yanta andi yo woni dosɗe ɗiɗi ɗe so tawi noon ko gueɗe ɗe ganduɗa woni sarɗiyeji korka ina waɗi sarɗiyeji ina yaaha tati
sarɗiyeji ɗi ganduɗa so timmi e neɗɗo waɗɗima o hoora e sarɗiyeji ɗi ganduɗa so woni so korɗo o wondi hen nden korka ka sellata ɗi goni sarɗiyeji sellugol korka ne waɗi sarɗi tataɓo on ine rendini waɗɗogol korka e sellugol korka so tawi ko sarɗiyeji pawtoɗi e neɗɗo ha hankkadi waɗɗomo nde o hoorata ko adi foof woni helli feede suka mo helli fa ka taw korka waɗɗaki mo eyyi ko hono noon kadi hattande e hoorde he korka ka guila e cellal muɗum taw omo selli ewo tataɓo o woni tawede woni wasde ɗannade eyyi o helli fama aywa omo hattani o ñawani omo hattani korka eyyi ɗo noon sa nani ɗum hattande nde ene jeeya hen wonɓe e prison ji ɗi ganduɗa ko lawol gotol ɓe gaddante ñamde te wona goto foof e ñamde mum banggue ala boolo addete jimon hen te boolo addete ko midi walla 15 heures so tawi oɗo bool daɗima a haaɗi ɓandu janggo ko janggo oɗo heure kadi bottari artata ano a hoorata a hattanani eyyi saabu sa hoori a hoorat aɗa continue te ɗum ɗon ala hen koma jaltoya prison on e jooɓa so tawi noon aɗa jogui toon ko ganduɗa aɗa wawi moftanede ha kumtari yona eyyi ñaama hankkadi aɗa wawi hoorde kono noon so tawi ɗum a heɓata ɗum ko lawol gotol ñamata e ñalawma he walla laabi ɗiɗi kono laabi ɗiɗi ɗi garata ko ñalawma te ala nokkanede hen so ɓenni ko janggo kadi oɗon heure eywa an hankkadi a jarani hoorde saabu to paɗa to kadi ka taƴoyowo saabu sa waɗi ɗum balɗe ɗiɗi tati hankkadi waɗɗoto e ma ya taƴ saabu en kaalino wonde neɗɗo mo ganduɗa eywa omo ƴooña manam ñoñede woni hankkadi o sohli ndiyam so yarani omo wawi halkade walla o maaya walla so ñamani on ine waɗɗi e bakko nde o taƴata an ko toon paaɗa wadde noon guila law jokku ñamde ma soɓe gaddi jana hen sa so Allah wallima a yaltoyi e jaam joɓa korka ka eyyi oɗo hattanani eyyi ñawɗo kadi hattanani kono noon kadi wasde ɗannade eyyi ɗiɗo sarɗiyeji ko sarɗiyeji waɗɗogol korka aha eyyi so tawi noon ko sarɗiyeji ɗi ganduɗa ko maɗi timma e neɗɗo eyyi wonde korka ka sella ina jeeya hen l'islam neɗɗo mo tuubani taw on holko hoorata so hoori jaɓeta ko heɓata baraji mum yo tuub taw o naata e l'islam ha guesa eyyo alaji mo seydi wiyanno ko soppaka e guesa taw haaletake no remirte eyyo koma soppe guesa ha gasa on saha huccane e demal muɗum waɗi neɗɗo ko maw tuuba o naata e l'islam ha gasa ne o fuɗɗo haalde haala korka haala njuulo walla ko nandi hen eyyi ɗiɗo foof sarɗiye sellugol muɗum ene jeeya hen al islam kono noon kadi sellata so wona zaman mo biyaɗo o eyyo kanko o welto tan korka nana ara kanko o wi omo hoora guila e yaawa o hoora lewru ndu sellata koma lewru korka ndu ara naata tawma aɗa selli nde koora eyyi walla koraɗo tan korka yalta humtoraɗo ara saftoraɗo tan mbiya hankkadi aɗa hoora korka mo wuuri sellata eyyi so tawi noon ko naafila eywa nde weleɗa fof mbaɗa kono lewru korka kam koma lewru ndu ara ko hono noon kadi zamanu o ko tuggude fajiri feera ha nangue muta eyyi sa fuɗɗima korka ma 8 heures walla 9 heures sa welama jaaha ha 4 heures du matin janggo korka ma sellani ayi a waɗi hen heure uji juɗɗi kono sellani saabu heure mo mbiyeɗa o wona on mbaɗɗa ko tuggude fajiri ha nangue muta ko ɗo jamireɗa ko mawɗo o wino ko o wi hande komi jambar ceerno hande ha joni mi taƴani ha caggal gueƴe yimɓeɓe kumtima yejjitama o wi ceerno ha joni min mi taƴani ceerno wimo ala ha joni ko kemɗoɗa e ko ponnoɗa hebde ko ɗum tan keɓata so tajgol yoni tan taƴ eyyi sa continue ɗo ha fajiri kadi a ñamani ha joni ko ñalawma goto keɓɗa wadde zamanu biyaɗo tuggude feergol fajiri ha nangue muta eywa korka sellata so wona e oɗon zamanu eyyo so tawi ko sarɗi noon mo ganduɗa ine rendini waɗɗogol korka e sellugol korka eyyi so woni e neɗɗo ko nden korka waɗɗotomo te so woni e neɗɗo kadi so hoori korka makko sellata woni holɗum gaɗiɗo o woni jogade hakkille eyyi jogade hakkille manam kangaɗo korka sellata e muɗum eyyi paɗɗiɗo korka sellata e muɗum paɗɗiɗo ko adi fajiri en kaali ɗum eyyi ma en kaaloy hen ko heewi a faɗɗima ko adi fajiri fajiri tawma ko aɗa faɗɗi ha e ñalawma he ɗiftoyɗa hankkadi korka ka sellata
aɗa wawi ñamde ñallude ñamde ko heddi hen ko ñalawma o ka joɓoyomo eyyi kangaɗo kadi ko noon so tawi noon ko adi fajiri o ɗifti hankkadi omo wawi horde en no mbiyatnomi omo wawi horde eyyi so tawi o hoori noon ha caggal fajiri o fuɗɗi faɗɗade walla o fuɗɗi hanguede ɗo ko ne waɗi sardi so tawi ko faɗɗi ko foof timmani feccere ñalawma o walla ko ɓuuri hewde eyyi ko ɓuuri hewde feccere ñalawma o walla ñalawma o foof o faɗɗi so tawi ko ñalawma o foof o faɗɗi walla ko ɓuuri hewde feccere ñalawma o faɗɗi yo andu korka ka o yoɓoyanka ka sellani so tawi noon ko faɗɗi ko timmani feccere ñalawma o tuggude to sa nani feccere nde tuggude to nangue fuɗata ha to nangue mutata ɗo mbiyatnomi tuggude feral fajiri ha nangue muta sa calculi ko faɗɗi ko timmani feccere nde korka makko bonani eywa horoɓe wadde jara poɗɗe ɗa ñalla ɗanade hejjo ɗano fina humto noɓe mbirata ɗum ni eyyi bonnade korka haalaka saabu a faɗɗaki ka ɗaniɗo ka ɗanninɗo hoorema kono noon baraji yo Allah faabo saabu korkaji ɗi noon baraji ɗi mbadi woni e nokkuji horoɓe toon ɓe e kiiɗo nguleki ndeɗo tampere ɓen ɓuuri hewde baraji ko forcé saabu limanagal mabɓe tolni toon yama won horoɓe e nokkuji ɗi ganduɗa wulani ha ɓurti ɓuuɓani so Allah nawinoɓe ɗi e nokkuji ɓe korata limanagal mabɓe taw yettaki toon walla korka jaranani ɓe ɗum aha wonɓe toon ɓe noon ina joguigal pellital ina koora e ɗom ka he eyyi taw wona kadi ñallude maayo ne yino tan e ñalla yarde ndiyam no woɓɓe mbattani ala te nden to en ɗum ɓeyɗo tampinde jomum ni sa hori a ñalli e ndiyam sa yalti a ɓurat loode a ɓuran tampude sa yalti seeɗa sago ma ko yarutto saabu nden ɓandu ma ndu ɓurata yorde kadi aha eywa ko hono noon en mbi haqqille ko sarɗi sellugol mo ala haqqille on hoorata korka waɗɗaki mo nde lewru korka natata rawane taw ko kanganoɗo haqqille koko yaano eyyi ha korka maayi haqqille o artoyi oɗo o yoɓata korka won noon defte e biyoje jomum yoɓoyat kono noon ɗum sellani jomum yoɓata eyyi ko sarɗi waɗɗogol korka e sellugol korka aha kono noon kadi sarɗi mo ganduɗa ko sellugol e waɗɗogol korka woni labde e ƴiƴam ella e ƴiƴam ɓesgu eyyi debbo gonduɗo e ƴiƴam ella muɗum oɗo waɗɗake e makko nde o hoorata so hoori kadi sellata te omo haɗa horde ni omo haɗa dewal Allah ngal ɗon aha eyyi ɗiɗi kadi ko hen jeeya ko hono noon sarɗi tataɓo o woni natgol lewru korka no mbinɗen ni ma lewru korka naata nde korka ma sella ma lewru korka naata nde korka waɗɗoma neɗɗo mo tawaka korka on korka waɗɗakimo e lewru ndu waɗɗakimo eyyi ɗiɗo de woni sarɗiyeji ɗi ganduɗa ine rendini eywa waɗɗogol korka e sellugol korka eywa ine waɗɗi noon debbo mo ganduɗa eywa omo wonduno ella walla ƴiƴam ɓesgu eyyi hankadi walla neɗɗo takkanoɗo Allah ne hoora eyyi ñalawmaji takkanoɗo Allah ne hoora so tawi ɓe laaɓi hankadi ɓeɗo ɓe joɓat eyyi debbo noon gonduɗo e ella muɗum oɗo so yi ha ñalawma cakkitiɗo kadi kaalen ɗum kadi kalten ɗum balɗe nayyi o yiyanno woni balɗe tati ñalawma nayaɓo o naati yo wattu teskade laaɓal makko so nangue muti ɗon e fajiri yonde yo tesko so tawi o yi maale o watta hen haqqille eyyi en kalin ene jeeya e maale de yiide ndiyam danejam eyyi woni ko wiyete a qissa eyyi walla yiide hankadi omo sojji manam so tawi o waɗino tekkere o daari o tawa leppani ko faati e ƴiƴam moddani ƴiƴam e tawona leppugol tan ko faati e ƴiƴam o watta teskade so yi maale muɗum ɗon e fajiri yonde o ƴewto hoore makko so andi tan o laaɓi ko adi fajiri yonde on ñalawma nde waɗɗimo nde o hoorata taw wona aɗa e ñalawma cakkitiɗo kirtoɗa ha kara leloɗa ɗanɗa ha pina janggo 10 heures 11 heures walla midi
ndara hoore ma tawa a laaɓi so tawi tan lamdoɗa koko adi fajiri ne waɗɗino on ñalawma de koratamo wadde sa woni sa yettima e ñalawma kewɗo mo heewi dartade o tesko hoore ma no feewi hade ma lelade ƴewtoɗa hoore ma gimmoɗa heure ke jaari darta so tawi a tawi a laaɓi ganda on ñalawma ka koro sa laaɓani noon lelo a horata hay sa finoyi 10 heures laaɓɗa a horata a ñallat ñamde ñalla yarde ñalawma o ka joɓoyowomo bandiraɓe ne wayno ko joguinoɗen hojomaji timmi wadde en kaɗan ɗo so Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo inchallah jakken ha joni ko fati e korka eywa wonno konngol yewtere meɗen konngol l'islam eɗen jarano to banggue caméra musidɗo meɗen Djiby Dieng e sohna Faty Ndiaye to banggue montage musidɗo meɗen Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh